taw be warata ko yo Allah wadi do dum tan sohla neddo hoto nyaago yawon julde ni nyaago tan wadi almudu bandirabe musibbe teddube on kedima ko do dajjal yanke tijani yanke jo hali do ko kadi de won non ko seydani halata e demde mabbe ko dum wadi kala saha be kalata tan ko haluluji shaytan de wonno cerno mabbe o noddibe ko e yeddude deftere Allah noddibe ko e wonde tijani yankobe noddani me e wonde julbe ko dum wadi o do dajjal tijani yankejo wi neddo fotani nyaagade Allah wonde juldo foti nyaagade tan ko wonde almudu tijani subhanallah e wonde juldo kay ko dum do woni ko waddi yimbe fof ko dum do kadi woni ko annabaabe alayhi musallatu wassalam nyaagoto no jomiraado ko dum do kadi wonno diine annabaabe ko l'islam wonde muslimina en fal islam diinu jami'il anbiya'i wal mursali ko l'islam wonno diine annabaabe e nulanobe be pop ko wonno di muslim wonno di juldo ko dum do kadi wonno ko be nyaagino Allah dum do wonno kadi ko be gonno hay sinno mana sariyaji mabbe e nyaawoje mabbe lutundiri kambe fof abe lasli mabbe ko lasli islam ko lasli wonde julbe dum jomiraado subhanahu wa ta'ala halani en dum e qur'ana akhbara Allah an nuhin alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala habri en nuhu alayhi salam kongol makko wa umirtu ni yamirama minu an akuna de lato to mi minal muslimina ko e jebbilibe ko e julbe jeyami eyo ko ni de Allah wino nuhu Allah yamirnomo ko yo je e julbe o wi wa umirtu ana an akuna minal muslimin de jeete mana ko e julbe o do non de wonno kanyum yemirako yo won tijani yanke woto won juldo ko dum wodi amo wiya neddo haani nyaagaade tan ko won tijani haanaki anani wonde juldo jomiraado habri en kade ibrahima alayhi salam wa ya qaumi e heemon yimbe in kuntum amantum billahi so tawi odon gomdini Allah fa alayhi tawakkalu mbakkilo de e makko in kuntum so tawi on latimu muslimin kon julbe kon jebbilanibe Allah den non Ibrahima e yimbe mum fof kadi ko muslimina en dum do de ko dum do kay woni ko neddo fof foti nyaagade Allah ko wonde juldo kono ala mana neddo fotani nyaagade wonde juldo foti nyaagade ko wonde almudu tijani won do holliri wadde tijani yan kagal ko keferagal wana mana han kadi juldagal ngam ko haali hala bisar wa akhbara an hawari al-masih alayhi salam wa habri an kadi kanko Allah e wondi be mana al-masih be woni apotruji makudi Allah wi don wa iz aw hayta ila al-hawariyin wa iz aw hayta ila al-hawariyin tuma mana de mbahyi mi mana hawari an kobbe ana aminu bi pour yobe ngondinam wobi rasuli en ulad am hono isa alayhi salam qalu bi bi amanna min ngondini ma an allah min ngondini nulad ma o kadi hono isa washad ya sedo an allah bi annana wondi minen de muslimun ko min ja ko min julbe ko min jebbilani de allah edo adi cenan no allah subhanahu wa ta'ala ko wonde julbe ko dum do woni ko nyaagotono Allah ko dum do woni kadi ko waddino e dow mumen e de do non nyaagashi Allah wonde julbe nyaagi Allah ko wonde tijani yanko dum non yo Allah wadon tijani yanko wa akhbara an Sulaiman alayhi salam wa habri kadi kanko jomiraado subhanahu wa ta'ala e Sulaiman e demgal lamdo saba
on bino do rabbi jomam inni no min de zalamtu nafsi mi toni horam wa aslamtu mi jebilimi mi jabi mi woni juldo ma Suleiman wondude e Suleiman min Suleiman fof min jebilani ma lillahi rabbil alamin annababe fop mana nyagino Allah ko wondi julbe bibbe annababe fof annababe e yimbe mumen fof nyagino Allah ko wondi julbe njamirano e mum ko wondi julbe o do dajjal yanki tijjari yankejo dari do hande ina wiya neddo fotani nyagade Allah mana wondi juldo foti nyagade Allah ko wondi tijjani yanki subhanallah neddo kay e hore mum foti nyagade Allah ko wondi juldo ay amma shaytani non ina ko kanyum nyaagi ko kanyum nyaagoto Allah wonde mana tijjani yankej waasa wonde juldo subhanallah yo Allah wonchu beedo berde yo Allah yaltin shaytani kaalo wo demde beedo ro wonno bidiyan kaagal de wonno bida mana kala ko danni e bida kala ko dawi e bida joftata mana ko e shirku billahi iyadan billah dum won non gol lawol gol danni ko e bida gol jofni jom maggol en mana e shirku billahi e nyaaga wattude nyaagaade Allah ni wota Allah waddu men julbe yo Allah waddu men heferebe mana tijjani yankodo.